jam alle moɗon ɓiɓɓi fulɓi fullaɓe barki funnangue hirnangue rewo e worgo bandiraɓe on calminirama juuɗi ɓernde moni kala mi ari ha yeeso mum mi diccimo mi salminiri ɗum salminaga gonduɗen nede neware bandiraɓe sehilaɓe sikki ala machallah hande Oumou Dieng addani on walla mbiyen Pindi TV émission men Kespul dajjitaɗe paquet sikki ala onon fof jeeɓe hande dajjiten émission Kespul e paquet ɗum noon haadi nden ruttudi duwaw dendagal bandiraɓe nde tawno tinɗom tinnim timmitinima kadi e dow ko tinma ko bandiraɓe dongal ko teddi fof sa dañi tan renduɓe ma in ustanma dongal wadde on jarama bandiraɓam mi salmini bandiraɓe fof sikki ala hande ko émission men Kespul enen dajjit paquet o ko enen e nder men enen e nder men noon ma wul ma wel ma yette ha wadde bandiraɓe jeeɓe juddu jeeren nen hen juddu waalo nen hen juddu Fuuta nen hen fof nen nder machallah ala no watten sowona junggo men ñaam Samba Diop calmidira e rendo ngo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم caggal yettude Allah e jumde nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e jetti Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu e jeeyi ha toon to Kaolack Medina Ba e juurima e jettima Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kono en fuɗɗata ko yewtere nde tami yettani kadi ceernam Cheikh Aïcha Ba Cheikh Mamadou Aïssa Diop e mi salmini ɓe tawɓe e plateau ɓe mi salminima an Oumou Dieng e wonɓe caméra ɓe mi salminima kamɓe yen jam salmin sikki ala sehil men musidɗo men kadi mo wona musidɓe men ina wonde men ɓurɗo andirede boccitiɗo kono boccitiɗo kam ɓe sikka ko inde waccore wiyete ko Aline Guissé salmidire remdo ngol eyyi bandiraɓe caggal yettude Allah tagɗo tago takti tago e nder tago ha woni tago joddi tago ene haalda e tagoji ɗi yo Allah hokku en tagui hallaji men ɗi tago ha jawta e aya won hannirta ni mi salminima d' abord Oumou Dieng debbo mbo Pendaw e kadi wuuro ma ko wuuro ngo gandumi no fewi kadi ko wuuro ngo gomi wadde nde won noon mi yeehi toon plusieurs fois malgré noon mi tawanoma toon somi tawinoma toon ne wawi teddugal ngal ɓuura wadde doole salminde dendagal bandiraɓe ganduɗa hoore maɗa ko technicien ji meɗen ndi salminde ɓe goto e goto wiide ɓe mbar ko jaam ñalli toɓe ñalli salminde ɓe ndendumi plateau o ɓe enen e nder men wadde noon so tawi en mbi enen e nder men ko wayno sokhna Sumbulu en debbo jontaɗo machallah gacce galama ko wayno sokhna Dieynaba en ala welnar Sumbulu ala sabu ko contre jom eyyi no ala probléme ɗum ɗon watta caɗele mbiɗa andi so tawi joni won heɗom o won koye welnade mi welnaji mbo gonmi koye salminde mo tan gonmi koye aɗa andi ko mbaɗanmomi ko wolof wiyata ko dalal eyyi mi salmina sokhna Dieynaba mi salmina kadi mon ami mon frère Samba mi wima moƴƴere Allah e ma caggal yettude Allah foof noon ko julde e rasulu kono ko yettude Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall koddadama e Selimane Siré Samba Dembali Moutar gorko ma halwar e galle Allah guiɗo Allah koɗo subakala jom wuuro nangue hoore almami salli fana en jetti Pindi TV naɓe e kuuɓal machallah Sumbulu salminire rendo yeɓoɓe Ayaw Pindi TV assalamu aleykum Pindi TV assalamu aleykum ɓe joddumi e plateau ɓe e hande ko min Sumbul juddu jeeri tigui joddi e mon ɗo hande ne wadda entre nous enen mbawi wiide entre nous enen mbawi wiide nder men enen e nder men eyyi mbiɗa hucciri ɗo e suka worɓe ɓeɗo hande min jogori waddude hande ko weeli ko weɗɗa ko noon pula wiya ko weɗɗa inchallah haala ala haydara ala ko joomum puɗɗima wel so Allah jaaɓi on calminama noon foof machallah ɓinguel men goɗɗo kadi princesse Dieynaba salmidire yeɓoɓe Ayaw Pindi TV assalamu aleykum Oumou Dieng mboɗo salminma mboɗo salmini invitade les caméraman e mawɗo galle o Baw Abou Diop machallah mi salmini on foof tigui hande waddi ɗemde foof ma naata nder dembe sikki machallah ewa bandiraɓe waddi caggal ndu calminɗon rendo ko udditirtan yewtere men tan haade nden en calmini Abou Samba Diop kaw men en calmini Daouda Moussa Dia moƴƴere Allah yo wone mum kono kadi en calmini ta Layla en tawtora yewtere nde
Samba Diop caatu waalo ɓurɗo andireede kedi pew e baŋnge men ñaam wadde en calminiiɓe kamɓe fof ewa ko konngol nen e yeeso mon ko onon fof ndenndi noon jiɗɗo fof yo girbo ko onon fof beddiima ɗum banndiraaɓe yontande hannde invité mi sen ƴeewi nguurdam nden hanko e hannde sikki alaa heen serti hay sen tawaako won ko cimtanaaɗen kedi won ko tawaaɗen kedi waddi hannde en njii yontande machallah ndewaani fijirde pini tan kin pijir portable uji pini kin ɓorno gutteeji caɗɗe pini machallah hay kongi mon kongi yontande hannde nanndani hayno mawɓe kaldanno ñalawma Allah fof e konngol kesol jaltungol wadde banndiraaɓe onon mbaawi fammindem ɗon naaten e yewtere nde eyi ko noon Allah jarama sohna min jettima no feewi nde tawno no mbiɗa ni ko yontande hannde so tawi eɗen wadde eɗen mbawi wiide min kam e hakkillantagal am mbiyatmi ko sifa hanki e yonta hannde wadde so tawi en cifima hanki o en naate yontande hannde nde ene serti c'est tellement différence kadi ko serndi ɗum ko yama e ley e needi hanki ndi mi dañino hen jubbande seeɗa to banggue fuutangagal to ene serti wona ñarugal woni koltugu wona ayawo woni haala ka communication ene serti nde taw noon à partir de 2000 ɓenni tan changement ji kewɗi waɗi woni sukaɓe jibinaɓe 2000 fay less avant 2000 nden sen jolama eɗen mbawno wiide e ñarule hanki walla e jewte hanki Fouta walla hanki e pinoji e sorwoji enen godno wonno godirno mais hande kam vraiment min yi hen changement mi anda noon beela ko ngal hande ngal woni ɓamgal gonga walla ko ngal hanki ngal woni ɓamgal gonga ɗum noon caggal noon eɗen goni enen e nder men yama goto hen foof ma jogo jubbande nde jubbi hen ma wi ko hanki o ɓurno caggal tawano ko hanki o ɓe ma mbi ko hande o ɓuuri caggal e tawano hande o wadde noon tigi seydi gise en mbitani sifa hanki yonta hande saabu ɗo ko jubbande tan enen ngar men ngara yontande bisimilla men ngar sen mbi enen e nder men ko humbi ko in heewi Samba Diop eyi a jarama sohna namgal ma waɗi fayida ko mbiɗa ko tan sen jetti yeru e hanki mbiyaten ko needi hande ni ha joni ko wonno hanki o na waɗi hande par ce que nehaɓe ha joni nana neehi kono kadi bonnoɓe adan ha joni eɓen boodi kadi ha ƴeewi kono joni ko probléme choix sawo neɗɗo ko yiɗi ko bonde bonat so tawi neɗɗo felliti ko moƴƴude moƴƴat donc parent ji ɗi walla jinnaɓe devoir maɓe mo mbaɗatno e nder galle neha sukaɓe mumen so jalti bedda anda bi kaari de on bi ni tan mbaɗa wadde par ce que jinnaɓe ma ko himɓe ko rimɓe ko moƴƴuɓe mbaɗe ma needi walla dara suka mbiya ɗum an ni tan mbaɗa wadde par ce que bamma ni walla ni ɓe jaafo kam e konngol ni kono ko noon yaari donc ko choix fami ko choix sukolel ngel jetta option tawa no fellita yiɗi moƴƴude walla no yiɗi bonde hen sahaji jinnajo no waɗa éducation no waɗa éduqué sukaɓe mum ha moƴƴa yalta e bedda cukalel ngel yiidata bonde ko don toon haala ka woni e surtout jamanu hande o ko noon yaari parent ji ɗi mbaɗi devoir uji mabɓe kono hande bedda o heewi ko bonnata nan hen sukaɓe nan hen no mbaɗa ɗum ko ɗum ani tigi Sombulu mbaɗa sikkani yontande hande ko ñembude nawe ɗumen e ko ngoni ko e jeenaba salminama no feewi kadi en tout cas min ko kalami hen koni heewi hewani ɓe puɗɗi modde partie de Dieynab tan calminta minen min ngala hen ono foof waɗi min ko kalami hen koni heewi hewani par ce que sa wi yontande hanki e hande minen jogui groupe WhatsApp sahaji min mbaɗa ɗum e groupe Tiguel Siré waɗe yontande hanki e hande sahaji yaya mi ƴetta photo ji am ɗi ganduɗa mbiɗa fembino nden hooram nde ƴetta nanna ɗum ƴetta kadi to ganduɗa mbiɗa fiili mbiɗa on cosan on nanna o yeddare yontande hanki e hande mo faɗi ɓe mbiya ko mo hanki o mo manda mo cosan o ɓuuri wadde mo pembinoɗa wadde mato goto foof kadi eko o wi ko goto foof e saaha mum mato yaye ɓen kamɓe ɓe gonno koye comme ni wonnoɗa ni alande ha joni yimɓeɗe gonode hay min mbiɗa gono ha joni mbiɗa gono grand mum ça dépend noon e sifaji ɗi mais wona e ɓornugal ngal tan in heewi e façon ngaji e non ko gogo par ce que kadi needi comme o ɓoyi ko sa nehama nder galle bohol ma bonnude mo
min gañen wiyede ko jaadida hawma jaadiɗo bonnata ne bonna non parce que hayso bonnani en tulmin parce que ko tagi mbiɗa wiya ɗum ɗon parce que sahaji jiya neɗɗo yaade e bonno nde yara ne fiije ne waɗa ko boni fof kono mo yatto ɓurɗomo wonde jus ala parce que min mi yii ɗum ɗon wona ko kalnami mbiɗa yii ɗum ɗon parce que jiya wonɓe ɗinono jaade jiya goto ko Allah andi moy lool kono jiya goɗɗo juulu andi e ko moƴƴi fof daɗo mandi ɗum minen ne pareil saha jala yaade sehilma ɓe mbiya ala o sa yaade mo ko bonde sa yaade mbaɗo ɗo sunnulɗi o bonnete o ko bonɗo engrais o perdi taw noon e mataw koye wiyete ko wona physique ma darde kadi sa daari e ɗemgol jamen mbirinde min kaalita ni nde boniɗa par ce que minen joni hay pulaar amen ni boni par ce que nomin bindita hay joni français amen ni moƴƴani par ce que chaque jour ko abrégé chaque jour ko abrégé min mbaɗata sahaji kalda e neɗɗo ni peut être comme yaaya mbiɗa haala guiƴiraɓe yaama téléphone wiyeɓe nak so duguɗa ala nak so duguɗa ɗum ma sa wi nak so ma mbiyama nak so duguɗa wiyede onon o sundul kam o bonide o bonide boniɗa nak so duguɗa tawine wiye kam nak so ɗo walla mbaɗɗa sahaji yaama wiye sungul yimɓe ne mbiya kam pourquoi aɗa wirtoɓe aɗa wiyede mbaɗɗon ɗum wona calminago e peut être noon minen min jeyta ɗemde amen nde boni mataw ñane wonde sala wirto guiƴiraɓe ma ara ɗummaɓe mbiyaɓe nene e mbiyaɓe sal walla mbiyaɓe so jaaha en tout cas bonde nde mbiɗa sikki wona e physiquement somi nani e haala Soumboulou firti tan wona ɓornugal waɗat neɗɗo bonde wona yaadude neɗɗo bonɗo waɗata bonde neɗɗo fof e choix ma comme no Samba Diop wirni en gartata e Dieynaba ko woni miijo ma hen machallah aɗa jamanu joni de sukaɓe debbo ɓe joni walta ko ɓen wela tan ɓen mbatta ndaxte joni par exemple hande nena ma so nehima nder e galle makko an mbiɗo sikki bowol wawa bonnudema jamais par ce que neɗɗo anda to gummiɗa sa andi to gummiɗa tan a bonnata mukko e aduna e a tampata par ce que valeur no mujje en innamade no mujji machallah par ce que joni sukaɓe debbo ɓe e goɓɓe ɓe fof kamɓe fof minen fof foti ngala valeur ben min ngal si mbiɗo si y a l'exception mais wona minen fof e o yiiɗi wiide feccere hen e feccere ko boni e joni aduna o ko jiibi ndaxte téléphone oji ɗi ala won memnam ɗon ok pawɗon feɗen so haali haala téléphone ani enen en jii worɓe ɓe mbi ko ndesta rewɓe ɓe toujours ko jamfutoɓe sukaɓe rewɓe gamani haydara sukaɓe rewɓe waɗɓe matérialiste sukaɓe rewɓe jiiɗa haydara rewɓe ɓe mbi sukaɓe worɓe ɓe gamani haydara jiiɗa hay goto pumtat en ganda holɗo gonga heedi a faami enen gandi kam worɓe nen ɓakka ɗum rewɓe nen ɓakka ɗum worɓe mais min kam mi yii wona jingganden noon kono mi yii worɓe joni woni wiyoɓe ndestaka social te nde aduna moƴƴat nde a resat debbo mbiya ɗum jooɗo galle mi liggoyo mi adda ko dañimi hewde famɗude ndenden kono joni sa ari adresse mbiyata ko jomum ko liggotoɗa ko joguiɗa so ala haydara debbo wiyata noon gorko ala gorko wiyata noon debbo eyi ko pamɗon hen on a yii ɗum an aha no woodi kay no woodi ɓe mbiyatma aha e hokkumin fin jiiti ay bisimilla hande a arat mbimam neɗɗo wima oɗo gorko oɗo debbo ko liggoto ɓeyda charge walla mbima rokkam debbo kono mi yiiɗa debbo gandanɗa hoorema liggaki waɗani haydara mi yiiɗa debbo jooɗi ko firti a restaka social eyi kono noon ɗum aɗa andi so tawi yi tew wonko maayi kala jiiɗa tew wonko maayi ayi aduna o tolnima ɗo gandanɗa hoore maɗa hande waylo o wayli sukaɓe rewɓe ɓe haaɓe naatti e pine ɗe ɓe jeeya aɗa neɗɗo kala ay so tawi fof riddi sagar tan yiɗum ko teppere muɗum il faut mi alama ɗum ganda baway par ce que hande Samba so dabba hettima ɗon koye yaadu ndu donc wat so tawi a ƴeewi hande oɗo jamono mo gonɗen
so tawi an o debbo ari e ma addani e ma gacce ardani e ma dawgal go'o nden so tawi en ƴeewi eɗen ƴimno hay ƴamal nden pour debbo o yimre gorko ko probléme eyyi ɗum kam meɗen gandi wona jamanu wodini sa hawre jam ma wadde joni so tawi an mo poɗɗa wadde cuddiɗo ma o debbo noon teddinte ɗum kam debbo teddinte de taw noon so tawi neɗɗo a miijima yumma ko debbo bande debbo ko debbo joom suudu ma ko debbo ɗum a teddinat debbo tan ɗum ila yawmi emin teddin rewɓe kono noon e saaha mo kalɗen o hannde en tant que nder e nder men firti ko ina muusi debbo ara ma fota jogade gacci e ma wasa wadde ɗum appliqué on a wawan nan o wattude yeeso ma ala mais ɗum firtani hayda ɗiɗen ɗimmel ngel debbo o so ari e ma avant ƴamal wonko namdotoma taw ɗum eɗen gandi o namdotoma ko est ce que ala liggi voilà est ce que oɗo ko oɗo gorko namdo mum liggo gorko gonga so tawi resa debbo yo taw aɗa wawani ɗum ɗum ko gonga saabi neɗɗo so hiisi yaw naati dewgal o tawata ko mbo wawani debbo kono noon ko liggorɗa to ɗannotoɗa aɗa jogui oto aɗa jogui naggam walla naggam oɗo min jinmi ko naggam de ñande yangam ngi ko naggam mbaɗantemi ni ɓen lorko alano gueɗel ɗumen ngel mi arta hen seeɗa debbo oɗon mbawi ɗo ƴamodirde duuɓi capanɗe jeenayyi ñande wotere o jamfuma o fayi goto goɗɗo tawi tan o yi hen ko mbuɗi tigi noon no woniri e rewɓe ɓe no woniri e rewɓe ɓe noon kadi woniri kadi e non woniri e woɗɗo wona ko noon aɗa andi kam ko onon kollimi lawol aɗa andi hande so tawi gorko huccite debbo wi ɗum vraiment ene namdo ɗum vraiment holko liggorɗa ko yiɗum ko ɗum no aɗa no ɓoccitin min ɗum ɓiyadane ma ɗo ko tagi woni firti Samba Diop debbo so arima ay neɗɗo woni gueɗe sa ƴeewi ɗum tan ma wot ka watta sa yalti boowal sa huccite debbo so woni miñi walla mawni so fijirama aɗa welto fijir so woni yumma jafɗon exemple jibinɗon so woni wonno waɗa aɗa welto waɗ a faami bani debbo e ko wawi wonde foof debbo tisɗema neɗɗo ina jogui yummum ina jogui banum debbo ina jogui joom suudu mum ɓeyɗo kalka yiiɗa waɗe woto wat ɗum goɗɗo te hande debbo sum ina wawi ardema bon duttina ɗum eyyi mi taƴanima te hande entre parenthèse mi taƴanima aɗa andi ko tagui kalanmami joni kalanmami ko c'est à dire que jinmi widema wona on banggue joni mi e nder kongulam mi wima debbo koko teddinte saabu neɗɗo so tawi yumma ko debbo joom suudu ma ko debbo bande debbo ko debbo a teddinat debbo ɗum debbo ko dawa dawi debbo teddinte kadi wonja fotani wiide koye mabɓe woni soƴemaɓe sirkaɗi goñi ɗumen voilà très bien ay ɗo joni so tawi addi seɓe goñima goncanmi ɗum ne waɗi neɗɗo sa yiɗimo tan so woñima on coom neɗɗo sa ƴeewi jikku mum welanima on mbawa yaade mara anda hande hay yidde ummu so tawi debbo a resimo e galle ma so tawi tan aɗa ƴewto yidde hakkude mon nde souvent aɗa yiccitonde a woddata bawa yidde tan ƴewtoto hakkude ma e gorko walla hakkude ma e debbo ko waɗata ko walla yidde eggata walla gasata yidde eggata yidde eggata yidde gasata yidde gasata heddi ko ɓernde ina tikka e mais ɓernde ina tikka ɓernde way kono horde sa udditi ɗum ni aɗa uddita horde gayna gudda sa uddi ɗum haydara andata ko woni nder mum d' abord ma guddira ganda ko woni ɓernde he ko hande so tawi exemple ɓeɗo Samba ƴamin ɗo goto e mabɓe Samba so ƴami ɗo Samba ƴawi goto e mabɓe kala nde Samba ko yiɗa goto ma so Samba ƴamin hande goto e mabɓe kala tan nde ɓe jettuɗi ɓe jaltidi gotol ɓe puɗɗi yaltude gotol ɗiɗi tati quel que soit alpha maɓe namdo Samba ko liggoro an Samba an kam mais ɗum c'est normal neɗɗo saɗano yaltude e makko il faut ganda ko watta salo wona gujjo boɗemi ala on banggue wala wona toon woni probléme kay par ce que neɗɗo so tawi aɗa ƴama ko jaɓani jabat ko worɓe ɓe mbiyata ko cas social ndesat holto pawi ɗum kanko jaɓani non worɓe ɓe parce que worɓe guurani ɗum wonɓe guurani kono men cas social mo mbiyata o hande so tawi a ƴeewi min nane mbimo nane konngol gotol mi haaldimo kanko il paraît que an hoorema keɗɗa koto banggue rewɓe to ko arde jabaɗe mboɗo jogui cousin am goto min gondi seeɗa lebbi seeɗa kono kanko o wi ko
o jamata o ganda ko cas social gasi parce que in min aɗa min wiyatano a faami par ce que min wiyatano min mboɗo jogui joom mboɗo fina subaka law mboɗo daw mboɗo liggoy kanko noon liggota o finat subaka law yaha pari foot walla waɗoya goɗɗum est ce que ɗum ko ko ɗum woni option makko a faami kanko toon ko toon o damini ay kala ko jogui aduna walla ko copine makko hokkatamo ɗum walla kañum waɗantamo ɗum a faami ɗum noon ko ñakkude fayde janggo e jaam on so dañi hayso seeɗa hayso dañini ko heewi ni sah dañinto ko kadi e joom suudu mum e ɗum ɗon wona laaw gorko foti ko hayso debbo ma joguima ko gasata an fotɗa ko dañde joom aɗa salo aɗa yiiloyo aɗa waɗana ɗum ko ɗum gandumi mais pas ce que aɗa wiya min mi resatama ganda ko cas social walla quoi qu'il en soit debbo sa resi ɗum ka poɗɗo ɗum waɗande ɗum ko ɗum Allah yamin ko ɗum diine wi heddi ko noon sa ala mi himɓe ganda ala kono mbasa ñakkude fayda jalta jaha liggoyeɗa ganda ko Allah haɗama kañum kadi andanma haaɗe ko joguiɗa ko wadde onon mi arte mon rek jaam fo bel koye mabɓe walla koye mon ko pamɗon rewɓe jamfoto worɓe walla worɓe jamfoto worɓe joni sukaɓe worɓe ɓe kamɓe ben jamfoto ndaxte ay joni kamɓe ala min jaɓani he mon jam par ce que onon ɗum ɗon mbatton joni par ce que ko haalda joni ko ay kamɓe ɓen wi ɓe resata cas social par ce que ɓen wi aduna o no muusi par ce que sa resi mo ganduɗa mo liggaki waɗani haydara ñande foof an suka gorko aɗa liggoya aɗa adanma a dañta haydara mais ɗum woni lawol ɗum woni lawol mais ay debbo so woni e nder galle ma omo ner sukaɓe omo ner foof machallah omo waɗa foof pour an joni pourquoi pas an liggoyeɗa gadda tottama c'est normal hay so gosi jaron hay so gosi gaƴam mais joni kamɓe ɓe liggota ko joni dañu koɓen jiddo ko weeɓi tellement que joni ɓen jooɗoto ɓen liggota ko eɓe yiɓi ko weeɓi dal te so debbo ligguima hiiri jippade eɓe ndu eɓe hira e pirat ay gonnoɗa walla ka dañɗo joni goɗɗo ɗo wiyete e lawol ngel mais min dal motta comprendre sukaɓe debbo ɓe jam faaki ay no wiyete kadi ndiyam to wonno no wonno toon ha joni debbanno ɗum ha joni noon toon duwata sukaɓe debbo ɓe an jogui an wawi ɗum wadde garanti si par ce que no woodi to pawɗa ɗum to pawɗa sukaɓe worɓe ɓe sukaɓe rewɓe ɓe joni kamɓe mbatta ɓe jankotako ben il y a l'exception il y a des sa woni 100% an e ala joni somi jaɓta jingonɓe ɗe o woppumo jogi mi jaɓta joni dal so woni 50 sukaɓe worɓe sukaɓe debbo ɓe sukaɓe rewɓe sukaɓe worɓe joni sukaɓe worɓe walla rewɓe sukaɓe rewɓe worɓe e rewɓe e ɓocciɗa acci jamu kadi ɗum sukaɓe rewɓe joni sukaɓe rewɓe joni no woodi eɓe no woodi sukaɓe debbo mo ganduɗa hande eɓe dañi ɗum ɗo mabɓe no wiyete dignité mabɓe kamɓe haydara neɗɗago mabɓe nawani ɓe haydara nawani ɓe kamɓe ko ɓen jiiɗi an suka gorko tan jiɗama fawama e place makko c'est l'essentiel waɗamo respecté ay debbo aɗa andi joni noon non mais libmi ɗeɗɗa joni yo haala fawɗon jungo ma ala fawfeɗen bisimilla mbimi an to gasiɗaɗo ko ɗon puɗortomi to gasirɗo walla ɗo gaynirɗo to gaynirɗo walla to gaynirɗo ko ɗon puɗortomi eyyi to gaynirɗo ko ɗon puɗortomi min momi wat appui e o ko wi ko par ce que ko wi ko won worɓe ɓe ganda jiiloto ko debbo mo ganda e o ko joom kalis hay joni suka worɓe yiiyat ɓe jaaha entraînement gueeƴi mbaɗa entraîné ha waɗa ceene ɗum tan won liggey mabɓe yaroyde ataye leliyade joɗade connexion ma daña connexion ma ala huccite e tubab ma kañum waɗatma financé an leeli après konko jomum ni konko resatma debbo o resatma de yaɓo ɗon kamɓe konko ko jomum resatma après an addata sako seulement
ngara kurtoɗa an gorko ɗum ne woodi min jiiɗuɗani onon worɓe noon mbatton sumbulu kami deƴƴiɗo joni hokkumi on paɗe koke kam lek est ce que oɗon gandi kam ko onon kokki ɗum kala gorko baɗo ɗon ñakkuɗo fayida ko onon dokki ɗum ngal ɗon demal bisimilla wallahi neɗɗo wonta nantuno nata fattan mo alandi andi fedel ma wi ak ya ittuɗon de o ala donc yom ko ha nokku min jeeyi son ko toɓɓere rek ko toɓɓere koye o waɗano ɓapiye ko wiyatno ko goɗɗum ko mbiɗon rewɓe ɓe mbiɗa sohna mbiɗa rewɓe ɓe hollum kamɓe mbatta hollum worɓe ɓe rewɓe ɓe wiya kamɓe jamfuto worɓe ɓe kamɓe jamfuto worɓe ɓe worɓe ɓe mbi ko rewɓe ɓe jamfuto no waɗi e ɗum ɗo ƴi fof kañum ɗi fof no waɗi par ce que debbo won min min koye télé gonmi wona pin tv gonmi ana feera jamfade yimɓe fof a feera jamfade a feera fowɗo fil o jawrama ɗon o assaɗo jamais a feera jamfade pin tv gonmi ko ɗo kala mi télé ga a feera yiid neɗɗo jiɗɗom yiidma pinɗa jamfiɗama ne woodi bel neɗɗo ne woodi ana feeri wonɓe ganda ne woodi ko wona min jamfi kono peut être mona mo wona sama ko dal andi Allah gayndum andi ajjo Allah gayndum wan sadir ko sawi enen kala enen biya odo ko jamfrodo walla odo ko jamfrodo ala dari mi Allah sambu ka woni dum on ko kar kammi gasna ndokke sumbulu rek ci balla ala jena wa wallude arga non mi wom yo hokkam lek bismillah min kelma an jamfano walla ka jamfano non mi jam min mi wona dum don wona question de ala jam fo woni holo woni hande gona gorko mo wona debbo enen jaltida ala wonna kam ko woni fof ala wonna kam ko woni fof mi fina hande tan mi yahay goddo ko dum won jam faade wona non hay so kongol ma tan sa totti dum neddo minen jam min ko badmi ko wona question de jam faade non non an har ko badda min ko badmi ko wona jam faade ko hollum so tay en kala hande vie privé kalde an sa pare ngarane kanade mo on ala wona vie privé ala ko vie privé parce que wi gam am jam firida e jonu e non ala joni ko an wonen koy nambade ma an e godde jaw min jiri kala yandinde tabale yandinde tabale jodine koy table pomni dum ni enen tan gon barade kasuji kambu job supérieur anda attayo aywa ko jofo wero ko ragaluñ lol min kolan dum don hande ko juddon fofu labat min de so e jon min jidim labbinam sumbulu machallah min mi jam faaji te kadi ko pin tv ngomi taw sumbula fudi demde dit biida affaire dum dañde ko ngurda ko no way dum min jid andu sumbulu ko dog responsabilité do lotani ay tawi da suusa yettinde min jettinan ma ala mo haala min suusa ran no men kam yo ha yo ha o tan mo haala biida wona jangfaade ko haala wona jam faade a yaltidi e neddo après o yehi a yehi dum wona jam faade ala ko bi ko yehi ko nayi exemple min gala 5 ans min gala 6 ans parce que on ba ondude rek ko serdu mon ko serdi on ko problème koy ma o yi joni umu so tawi o ronki don dokke min seeda minen non sumbulu bel mi rewma ha jof sumbulu min onon jingina mais o do bel jof holno jam firima holno jam firima non mi jam o jam faaji kam no certe do seati mo wat eme page o mo yi kanko waajo e hor mo waajo hor mo yi parce que ko la wiya ko harlu joj gay jojat sala jabi wallahi jam mit ko ma wet sumbula jaban hal sa halan tan be ngaji non wona gagnade don wona gagnade ayan ko totimi exemple e joni no baddon ha certe don ko woni problème mon hay dara wona problème wona min du ala dum sa ko vie privé ma stay ko min jami to min accanamo ala problème ko fima privé d'accord min d'accord voilà très bien jeeram an comme sumbulu salim an a wuri dum a jam fa wala jam fim min min de ara sukabe worbe be kambe ben gala soir doppe jabour ay mo sikki neddo sada yalte debbo a jewta tar makko baddi mak a jewta dum baade di way ay neddo sada yidam ay do dundo makko no wete kalka takke mum e kalno way ala wona dum sax bernde ne bernde woni fof parce que neddo xane no neddo yidirat bernde parce que
sukaɓe neɗɗo jiɗɗa en tant que neɗɗo walla jikko jikko mais neɗɗo hoto yiɗmo physique makko mais joni sukaɓe worɓe ko noon min ay neɗɗo sa kamɓe ya wat paccal tan mbaɗa affaire aɗa andi tan sukaɓe worɓe joni bandiyagal affaire bandiyagal ɓe jiɗi pourquoi aɗa fewni luuɗi omo wiya kam sehlam aju an e ki umu accu ar joni a yiyat debbo des fois aɗon Allah windan neɗɗo Allah tawi neɗɗo Allah so windi neɗɗo Soumboulou aɗani kanko e fayi ko waddo tem no wiyete tekele ko boɗeji min komi joni ɓen wiyat ɓen jeɗata debbo ɗum ɗo ala a waɗani heesal ko naturel e accamɓe jofno ɓen wi ɓe yiɗani te noir a jarama sambare jarama ay kamɓe ta kamɓe ala ɗon yiɗa te noir si woni no hen woodi wallahi no woodi non woni hen ɗon yiɗa waɗe kammi haalma no woodi omona asahab si no woodi Wallahi e dokken so arani on gandata to fayi ha ñande mboɗo jooɗi goto gorko wi kam pourquoi worɓe tupayo jiɗa boɗe kamɓe komiɗo ko waɗi fos mbiɗa gorko goto wima an Dieynaba pourquoi a waɗani heesal mimon pourquoi mbiya ɗum mimo min tewo mo mboɗo yiɗi ɗum o wi kam ay sa wonno heesal noon a yoɗanno ay ɓurata yodde wimo ko Allah niɓini gorko wimani gorko wi kam ɗum ande giɗɗawa dow min nana noon worɓe en mbi heesal in luuɓi ɓawo jam hokam ala min parce que nane ko non dasan non gacce min das ceerno gacce non e après voilà c'est tay mi haaranma accumo haala a hokkatam seeɗo ay o ƴeew arani kam o ƴetti konngol o dowɓani Soumboul min mi jaaboma gueɗel gotel wallahi so tawi mi fawi junggam ngo Allah ne andi so tawi jamfa ɓuuri hewde ko hoto banggue rewɓe hot pawɗa ɗum voilà très bien andi pour annani mi haali ɗum mi haali konngol gotol en jaɓɓani konngol kono wonko takkat tagui mi haalde konngol ngol so tawi hande a ƴeewi suka billahi wallahi wa tallahi sukaɓe rewɓe so tawi alaɓe ngala e ma ala si wona yimɓe fof mi ara bera pourquoi mbimi noon mi ara pourquoi mbimi noon ar min wonɗo jiimi kamo ganduɗa gorko o jogi o wonde suka debbo ɓuurimo howo laaɓi yalte makko ha laaɓi ha laaɓi ceer wadde noon firti ko vraiment on ko jawdi ƴewana makko aɗa ƴewroma saabu yalla a dañat gondon bel onon worɓe aussi son gari onon ɓeyde kolli naturel jamfo non a haali jum min jinmi ko haalandema jamfo min koye jamfo o jinmi arde min koye jamfo jinmi arandema wona ko jamfo oɗon mais parfois onon gar onon kollirka ala ni mbami ni aɗa samba haali wala jomum ara ni wiye samba winoma nane gorko ñakkuɗo fayida ko on dadata debbo jawdi muɗum sambo on pera ɗumaɗ veste walla costume e mawniramo an kamɓe fof billahi wallahi ƴeew ummu mi haalanma affaire a luɓani mawni veste walla costume ayno jiruɗa kam ni min saaha ko ɓuuri ko jasde ɓuuri ko wadde ko olfiyere ko ɓuuri ko wadde de ɓornotomi min je suis un artiste min saaha mi finat aɗa andi ko mbaɗanmi tawi mbiɗa andi ƴeewa caaya ɓuurbo wadde con taw pourtant mi joue en théâtre mbaɗan haydara mi yaara ɗum uniquement ko pour hollirde hooram ɗum ɗo ko ɗo haalta ɗum joni o haali konngol ɓalawol an ɓalawol ngol kala nde gorko o rewnoma ma change ala kala nde gorko o rewnoma ma o change andi ko takam change yidde ko gol ko woni e berɗo iwata gor yidde ko wel gor wadde on jaɓi onon puntat rewɓe wona on banggue no wona banggue heddo samba hokkam mi libanam ha parat wona banggue fudde hoore muɗum aɗa ɗum joni mi haalnima gueɗel gotel onon puntat rewɓe wi kanko waji o yimo wimo an ko tagui a waɗani heesal pour gojjikinɗa par ce que neɗɗo ɓurta mais sinno ko ɗum o waɗi heesal kono waɗa mboɗen nara kanko ko haalata ko suwa lerde taw par ce que kanko mi haydara mi nanani min kay laaɓi ceernoala ɗon kam ɓoccitiɗ mi jaɓani ɗon arande Dieynaba winoma joni joni ki ummu woni koto mabɓe ala kono hande so tawi min ciiri tan ɗum laaɓat heddi ko oɗo joni joni ɓe jeehi ha temps goto o wi kanko o jamfaki e kanka mi ronki famde ko haala o wi on jamfaki o nattini kam e cukkel o wi on jamfaki bandiraɓe eɗen ñaagui Allah kay so jammari yo wiyat ala ne wodi jiɗɗen ko so wiyama hande ko jamma balɗe suttiɓe balɗe huuɓere fof finde jaam ñaagui Allah so pini tan ko pini kala e mabɓe naaɗi ɗo ummi sulmi andata o waali koye tiiba andata o waali koye sukkérage Soumboul ay ko kallanɗo joni ko a feltan laɓɓinde haala ka ko an jam fimo non mi ala yo Allah tere alani pourquoi mbimi noon so tawi a jooɗima e konngol a salima ummade bandiraɓe so tuuba wuppama jamma laaɓani Soumboulou
ɗon so tawi Samba gayni haalde wiide haalde ko min jiiɗi garna min ɗon min gaccarama Samba artan yimɓe ɓoccitiɗ kam wi caye mum kono onon suka worɓe yontande hannde kon jaytaren waji ɓe mbiyata jayantar mon luɓo veste uji mon luɓo hay lippo lèvre joni worɓe mbaɗa no woodi lippo lèvre e ko rosnat ko ko jallarga Samba jawade ko ɓuuri ko jallade aɗa andi so tawi aɗa wiya yeyde tar tan eɗen gandi ko rewɓe jeeyi ɗum non mais on joni sukaɓe ɓe ɗum on ɓuuri wonde jaytare debbo ni so woni jaytare mi wallumon sembe no joni debbo ɗum kay ko ɗum min jiiɗi on totte min ɗum ƴeew on kadi joni min mi jingani non wat ɗam ɗo ndiyam e man so oɗo ɓoccitin noton oɗon gandi ɓoccitin joni ƴeew min mi jingani mais wo tuuba memam mi jingani noon kono wot hay tuuba hay goto memam min cala min ƴeew aysa heewi hakkude ayan sa woni hakkude non mi jingani wallahi min mbiyata ko an jingani ala min mi jingani kono wot tuuba memam ƴeew ayɗo min gonɗo wot sayani memam wot tuuba memam so tawi a jinganiɓe minen emin gandi ko min gandi ko ƴeew min konngol battidigol maɓe gandu ko kalami ko hoto fayi Allah inanti mi jingande wat sabonor memam wot pantalon memam mi jingani noon mbeɗena hakkude an kon jaytaren worɓe on mbaɗat rose ko tonni mi ƴeew tonni mon mone mon ɗo par ce que won tib jeyete joni worɓe mbaɗ ɗum ha tonni mbaɗ mbaɗ onon gandi en woodi de ɗum en woodi hannde yanduɓe men kam min sam bona tuuba haji joni worɓe hay gorko goto wawa haɓede sa tiri gorko yanat par ce que pain o ɓorto tuubaji gandanɗa hoore ma paade te ay ko ɓuuri mi hen ala fof ɓoni ɗo pew jafɗon nden wiiteno ko cakkal fotani yaltude kono joni hay gorko ko sakki a yiyat ɗum boowal tuuba ina yoori ha ga waɗa kiris koras nden tuuba addat ha e wuddu joni tuuba telli yewte keeci mais joni tuuba arat ha koppi jaaha gona ni aɗa wayni molfune aɗa oɗo koyɗe aɗa yah cikkaka an woni hen jiya jomumen ko jiya jomumen hay ko cakkat ko in feeñ in ɓalwi kurum in tulmi guppata ɗum wallahi ina woodi e mo potmi ɓe wiide voilà très bien joni kaɗa haala mo potmi ɓe wiide aɗen sukaɓe mbi règle mo jiiɗa ni waɗi exception se mbi rewɓe ko bonɓe rewɓe fof bonani se mbi worɓe ko bonɓe worɓe fof bonani leggal ɓoyde ndiyam wattani ɗum nooro mais ko yewtere rek enen pindin koye men enen kalde woɓɓe kadi ko saabi ɗum ɗon temps o noon ko heddi ko heewat garten ɓoccitiɗo ma rokka men tindol annima haalna men jar ma Fouta annima rokka men tindol annima wot ko dokkuɗa min ar eyi namdal ma somi yiiɗi hen jattade mbiyanmi ko to puɗɗorimi ɗo ko choix ɗum ɗon mi yii ɗum mi meeɗi yeddo ni émission goto sukaɓe worɓe mbaɗi ɗum ha ɓaɗi joodi e yeeso télé no mbaɗi fiyet e ko mbaɗi ko a faami donc min ɓe jaadanmi ɓe fof hayso goto jettino cigarette wi no simmo hen mi wiyata ko mi accima aduna e laaka wonko ganda sabu a nehraka ɗum eyi par ce que wonko ganda non seulement mi nehraka ɗum kono wonto tolnimi ko min jettata choix hooram image hoore ma a bonnata ɗum mboɗo yiiɗi moƴƴude walla mboɗo yiiɗi bonde a faami joni noon ko sukaɓe worɓe mbatta ko e yonte jamanu hande o ko fof ko banggueji fof e sukaɓe rewɓe sukaɓe worɓe kono joni sukaɓe worɓe comme hande ni jalta ɗo mbiya aɗa hoota aɗa yaha ha couragement Cambérène ma yi sukaɓe worɓe borno compi no bornori ni an a hersat a hersat par ce que jiya ɓe jippino tuusa hay tuurade kocco kusami min mi fi hen miñam hami gañimo hen par ce que tuuba mo jippinta min hakkudame Allah meeɗa jippinde mi meeɗa jippinde tuuba a faami wonko won comtini ganduɗa mbaɗa waɗi complexe pour bornade ɗum a faami wonko ganduɗa aussi mbaɗa waɗi complexe pour haalde ɗum walla pour yaade toon on donc wonko fof ko ganduɗa ko éducation wonko kadi ko pellital ganduɗa min comme jiɗɗo moƴƴude ko ɗum jinmi wonko ganduɗa sa yiiɗi ɗum e aduna sa yiiɗi ɗum janggo e jaam won lawol mo podda rewde donc choix o ko noon sukaɓe worɓe ɓe ne jiiɗi ko weebi a faami ne jiiɗi ko weebi non ko minen emin gandi koye amen anen somi haali mi haalani Thiat mi haalani Samba Diop no wirne wonɓe on wonire rewɓe woni hen rewɓe kaali ɗum noon a faami donc somi wi noon ko ɓe ganduɗa ngala décision walla ngala choix e gurdam mabɓe liggaki nane o haali ɗum joni phénoméne heewi joni ko yaade gueej
wadde entraînement après yaade salle de musculation e fijirde joni ala sukaɓe natti fijji fijirde fof mbaɗat ɗum mbaɗat mbaɗi koye mumen mawɓe no heewe sukaɓe rewɓe worɓe ɓe noon heewe sukaɓe rewɓe sa yaltide debbo sa sodanani ɗum téléphone moƴƴo walla so anniversaire mum yonti sa waɗani ɗum financé kalis accimam a faami te mi fawtanma hen seeɗa ngara birtoɗa yayma e bamma naata suudu udda te nden sa dañi koɗo koye sal jottoɗa onon foof jotɗon gonon e yewtude min ko machallah min ko kalami on ko seeɗa tan ɓeydami hen ko Samba haali ko Samba tinno hokkam tan seeɗa ɓeyden aɗa andi Samba a haali ɗo konngol gotol seeɗa tan seeɗa tan seeɗa ki Sumbulu Dieynaba rewɓe fof bondani worɓe fof bondani ay ko haalata ɗo joni ko criss cross wadde ɗum won waɗoɓe ɗum ko won wuurɓe ɗum so mbaɗani ɗum so jalti welani ɗumen kono noon so gorko so debbo hefti ko gorko ɓornoto ɗum mi anda ko gorko ɓornoto mais mboɗeni ara est ce que hande aɗa société men mo jiiɗa o aɗa andi kam ko woni hen peewoji jiyata ko rewɓe ɓorno ɗum aɗani hande yewɓe ɓe nana ɓorno pantalon ji ɗi gandanɗa hoore maɗa mberi nara rewɓe ɓe nana ɓorno ɓornuli ɗe gandanɗa hoore maɗa son ƴetti komin jeyno ko on hande rewɓe waɗoɓe cris anɗum won rewɓe waɗoɓe cris cross ene waɗi wona ƴornoɓe ko ɗo poota mais ɗum so debbo waɗi ɗum holno gorko nangirtuma sa waɗi probléme o ko needi ndi waɗi probléme e banggue diine par ce que neɗɗo a neha ɗum e banggue aada neha ɗum e banggue diine a faami joni ko needi ndi manki toon e banggue diine jeewa ɓeeɗo noɓe boniri ɓe cikkati ɓe bonima ko yetti kono moƴƴani a yiɗa ɗum ɗo eniani no jalti bowal neɗɗo moƴƴo gonnorta ko ni i sere juulannoɗe ma powa hoore pourtant sa waɗino mol fe o sohlani kaala ni dina jaɓa ko goniɗa ko juuɗema de jeew Sumbulu mbiɗamo pawɗa e gogo ɗon kam mbiɗa o kam ko gogo Samba Diop min kam mi yalti hen e Samba ko kawkel wonno kan Sumbulu o gonɗini min kam ɗo jingguere heƴani ɗo yo har ay gonga weli Allah jon mais ko bonni ko machallah wona machallah ɗum ko subhanallah e gartan ga ƴeew waktuji ɗi poñi men kono en mbattat plateau numéro 2 par ce que yonani machallah yonani alay saago garten caggal ɗum en mbaynima bandiraɓe foof kala ko tata e ko ferguita wona ɗum wonno sago men rek machallah yon belto onon yeeɓiyankoɓe gandon keeɗi son jii nde ɗo yewtere enen joɗɗin sukaɓe men juddu jeeri ko hen eɓe jeeya alay saago goppen ɓe eɓe eto eɓi kalde yimɓe machallah mbatten ɓe lawol mbasen wonde jalɗi mbo pulaar mumen laaɓani e ko way noon sen goppi ɓen tan suɓoyi mbawta kono alay saago enen foof mbawen haaldi ɗemgal ngal kamɓe aussi eɓe mballe eɓe goppe kadi koye men eɓe jeeya so ɓooyi tan eɓe mbawat wona wadde machallah en mbaynima yeeɓoɓe foof e yafnade bandiraɓe nde tawno neɗɗo timmani jiɗɗo ɗum tan timmitat ɗum men garta numéro goɗɗo